Roji amen ɗi no cuusi ko safareɓe sukaɓe min jogui hayso min kirti tan min jeehi min mbalto henno Dakar wallini min ɗo hanki ko min jiiɗa arde min pawnoma e jammago golle kewɗe ne paadi min Dakar kanko wi min sellata tawɗo gaari ha ɗo il faut que mbalon so weeti jehen to Aldiouma donc ɗum kadi minen min mbaara hedde tan ko caggal makko nde wonno kanko hollumin hamin jii eyyi min beltima noon komin gandodiri e mako kadi tubakoɓe mbi 10 mois quitti entre je te dirai qui tu es haalnam jaadiɗo ma mi haalanma holi an min gandama min de mi andama ndema tuuri noon ne anduma kono amin gandi Amadou mo Amadou tinni yomin jittu ɗum foof amin janna kono Amadou ni wayi addi min tan ko halfindema oɗo suka ko suka mumen keftini mawɗo so rewe suka tawi suka o ɓurani ɗum jangde ɓurani ɗum gandal ɓurani ɗum andede so rewe suka woni itti min jetti Allah omon itti amin kalfinmamo no wini min mbaɗa mo e juuɗe ma no min mbaɗirimo e juuɗe Amadou addi min e ma yomin mbaɗe e juuɗe ma ni minen fof min dendi min mbaɗi ɗum neɗɗo noon so tawi yimɓe gimmimo leydi gaare mutantade ko jakaraɗo ɗum noon woto Allah tas yakara amen ɗo faade ma te mbeɗa andi kadi tasata ka neɗɗo moƴƴo ka tedduɗo ka daraniɗo leñol ma heddi noon kadi komi ɓeyda hen daranade leydi Sénégal comme ni no bannoɗen hanki ni ha lamminɗen Macky Sall oɗon e ko korko men ko ɓi men ko neɗɗo moƴƴo kadi ko neɗɗo jangguɗo enen kam en dewino e Macky Sall en jii ko dañɗen hen foof ha ɗo yettiɗo so tawi kono ko mission wonno en timmani to banggue makko kono noon wonko heddi wonko heddani men ɗo ha heewi saabu tawi mon ɗo ko hoɗon goni gayi mawɗi oɗon jogui ko jawdi mon guittuɗon mbaɗɗon hen ko seeɗa o waɗani mon wadde Allah ne wawi ko waɗanani mon ko kanko parti makko wiyete ko yuɓɓotinde kala ko moƴƴani yuɓɓotinde rendinde leñol yuɓɓotinde rendinde Sénégal kala to ɓiɗɗo Sénégal naajo woni mawo ƴeew beele na arta yanta e juɓɓudi makko hen ɗum noon Allah walli amen hamin jeendire makko saabu komin yanoɓe hanti hamin minen foof min mbaɗi désolé min mbi hanti minen min gonta nadde parti goto fof yahata hajuji muɗum kono noon siko tawi a woppi parti kadi wuuro ma fewani firtika an hay garnoɗo bonnude wuuro mon o haɗa wonde muɗum minen noon ko ɗum min gañi bonnunoɗo kadi guure amen ɗo on min gañi tawtoyde ɗum taki rutti amen ɗo saabu rewɓe fulɓe ɓe ne keewi ɗo a yi tampere nde ne wayni a yi jangdeli sukaɓe ɓe ne mbayni ɗum fof min jiiɗi yo ɗum wayla ɗo e dongre men he so wuuro e wuuro woni yo wuuro ngo waɗe dispensaire wuuro ngo waɗe école lycée wuuro ngo waɗe ndiyam tawa sukaɓe men rewɓe men ene mbawi foftade kono so gorko foftaki debbo foftatako ko ɗum noon woni jaɓɓal Ousmane Kane addani amen nden yitere minen ne ɓayde min ɓooyi dillude politique so neɗɗo haali tan min gandat ko sohli beele ko hoore mum o sohlayni walla ko leñol ngol o sohlayni min tawi noon kanko kam wonko jogani hoore makko heddi koko waɗani leñol ngol o rutti noon o wi hombo ara e leñol he o haalano ɗumen o yombo yiiɗi ɗumen wallude omo yiiɗi ɗumen wallude ɓe ballodira par ce que parti ko ballodirgol tan ɗum noon min gaddanimo ɗum ko an woni koolaɗo ga kadi ko an woni mawɗo Amadou en ga koye maɓe ndewi no mbiɗa ni ko Amadou ndewɗon kono onon ko Amadou rewe mon ɗum noon
ko ɗum addi amen ngal ɗo jaɓɓal min gara min kalda e ma min jeeyi ɓesgu ma saabu ɓeɗo hande ko joguiɓe réunion ha heewi ɓe ngala ni jot dartude hay ñalawma goto kono wonno ka koolaɗo minen fof min ñoƴƴi kamɓene ɓe ñoƴƴi par ce que ko ɗum addi ɓe ga ɗum noon min gaddanimamo min ƴetti kadi min kalfanimamo Allah e nelaɗo muɗum kala nde ganduɗa aɗa waɗa ha parti o daro aɗa waɗa ha parti o heeɓo e paale mawnam min guitti min tegue e juuɗe ma foof ɗum noon min calmini suddiɓe tawaɓe ɓeɗo nde tawno ɗo ponno ni joɗade saabu ko kamɓe jeeyi galleji ɗi onon kon dawoɓe tan kono kamɓe kam toujours haaɓini ɗo ɗum noon mi salmini rendo ngo foof min mbiyama kam oɗo e junggo ma. Assalamu aleykum bandiraɓe yimɓe so jiiɗi wodde ko dañi ɓe liggoto ayi oɗo ɗo en wonko yiɗi kono daña ɗum ko yimɓe he o wawa ɗum waɗande hoore makko ko beele yimɓe ballamo tan waɗa ɗum ndenno yo jokkodir yimɓe yahodira mumen politique yahata yawde baaju sa yi beldaji han tan dirité ko feewi a tampat kono yiilo jingoɓe jinganma anani gaynako jogoto ko sawu yimɓe noon ko jiida jawdi nayi sa hiriya tan fof jawtoto kono neɗɗo fof e sawru mum tinno ɗon saabu Allah liggo ɗon leydi ndi kala ko neɗɗo dañi yo rendu ɗum e bandumen bandiragal weeɓani wonde katante leñol nder nokkere weeɓani heddi noon ko yimɓeɓe hoɓe caɗi tinnano ko taki ɗum bonnoɓe keewi neɗɗo noon so jooɗima ha yonti o ala añ o jogorani nafu siki tawi kadi a yonti a wi haɗa yaha neɗɗo jaggi ɗo wutte ma dari en a yahata jaggi wutte ma no haɓata hanmo yaade ko jahata ko saabu heewi ko seyfitoɓe ko neɗɗo waɗata heewi ko bonnoɓe neɗɗo foof so yiiɗi bonude ko mbaɗanoɗa salo yawti yeeso ma tan min de Macky Sall ara ɗo mi ari ɗo e Linguére nder wuuro Linguére nan taw sukaɓe ɗi ɗum nemi andaɓe de ɓe mbi Macky Sall de wiya maaro weeli ɗon wawimo so nadde mbi on de wiyete ko Aldiouma tawi ko Aldiouma nan mo wawama ɓadde ikono Allah addimo wona min addimo ko Allah addimo wona ɗum taki neɗɗo kala ko felliti waɗ yo fiɓ yo tiiɗ mbasa heɗode haala bonnoɗo jotodira yimɓe jotodirgol saabu Allah sa waɗi ɗum tan haaju ma feewa woto wayru men woto yejjid men anani siko tawi ɗittidiri kumpata andigi heƴata hakkude kono sen mbaɗani noon goɗɗum no wawi hen naata siko a jooɗima ha yejjitin neɗɗo no wano walla yejjiti kalno ɗo kalduno ɗo on ciftodirani on jaarodirani ina wawi yejjitede ko gongolanaka ɓayde ko ɗum haaju ma noon a taroto mbaɗɗani ni a jokkat ɗum woto am neɗɗo andi tan ko fini kono anda ɗo ñalloyta ɗum jiɗɗa ɗum yo Allah waɗ ɗum jiɗɗa yo Allah waɗ ɗum ala ko hori neɗɗo kadi de jooɗo ha kalita hunde ina wawi tawa ko Allah wondi hen no mbiruɗa ni ko jingol nanno hoye Macky Sall par ce que nde warata e amen nde on saaha minen e goto amen fof ala ko yiiloyi min mbawatno koye amen kono noon no mbiruɗa ni ko musma ko ɗum musnomen minen fof min jaggi hen min nayimo hen kalto min mbawno nawdemo alhamdulillah wolko golle leydi he no feewi kadi ɗum kadi nimsi ala hen so woni tawde ko enen poursuno haw woni o golle leydi he ko golle leydi he ko e mbawden tan ko weltade hen heddi noon no gasiri ni kadi yimɓe tampunoɓe hen ɓe ene heewi ko muusi ɗumen ko heewi oron banggue hamo manque tinnade hen no feewi ɗum noon minen wonnoɓe makko ɓe wonen komin kaali ko heewi min donki min keeb kono noon no mbiruɗen ni enen sen jaggi ken jaggi tan hayso wonko muusma a jaggaɗen tan hande gasi foof no gasiri ni kadi fewani hen guila wiide makko hamo jiɗi manda goɗɗo ha enen foof nder ɗen mbiɗe ɗen ballam kadi o wi to yiiɗa o wi hamo suuɓo goɗɗo kadi o yalti hen ha woɓɓe ɓe ganduɗa eɗen gandi enen foof moƴƴano e leydi balla ha keeɓe leydi ndi ɗum noon ko hunde musderen enen foof ɗum noon jingol nawnogol en hen ngol
ganduɗen ha hande hangol heddi sen goppiri noon woni ne tande makkisal toñetede Ablaye Wade toñete ɗum de enen fof eɗen daro way kono combat oɗon gasani ni ede combat gasani wonko mbaɗɗa hen kono noon tawde combat gasani alay sago watte eyyi ko ɗum addi noon oɗo parti min mbino ko secrétaire général mawno mo haali ɗum wonde wonko jiitani bona saɗa wawi hadde ɗum tan sa haɗani so bonini aɗa jeeya hen min pelliti noon wadde parti min mbi ɗum réincarnation des valeurs wurtinde ndimago eɗen gandi ndimago hande ene manki doole e leydi he ɓuuri hewde hen ko mono foof happa go neɗɗo fo e muɗum ko ala e mum kadi ardotoɓeɓe garat kala tan mon foof haala ko weeli yimɓeɓe kono so ndungtima mbaɗa ko weeli ɗumen ɗuttitta ko kalon haala walla jomum haala ha gayna wiya wonde ko min haalnomi yalti hen hankkadi ɗum natti hay goto hankkadi hoolaki konngol lamɗo lamotoɗo ɗum noon tagui guindirɗen parti o ɗum ɗon wurtinde ndimagu ngu wurtinde gonga o mi sikkani noon taw woni heewi mbaɗowo politique cusɗo innir noon hoore mum mbaɗa heewi haalde mbaɗa wi wonde so woni en mbaɗi parti mbaɗiɗa ni ñande janggo e jaam mbattuɗen wadde ko ɓeyto mbaɗanno ko foof mbaɗen feere goppen parti o par ce que parti o natti notade inde mum ɗum tagui noon parti o min noddani hen tulmuɓe kala tulmunoɗo mo ganduɗa e laamuji Macky Sall e laamuji avant Macky Sall e laamu gonɗen ɗo kala mo ganduɗa en tulmuno wolko wiyete e muɗum min noddani ɗum e parti he min noddi tan ko yimɓe ko nando e moɗon min ƴeewoy kalde mumen taw noon ko saaha wone raɓɓiɗi ɓe kaali ɗum so wonani ɗum haɗa min wadde liste tawa min jettimo noon foof min ganda no yaari par ce que mbaɗa haala hanki mbaɗa wiya wonde waɗanode liste ɓurno welde ko tawa yeehi yimɓe foof ganda ɗumen sa andi ɗumen noon e on saaha sa waɗi liste o ɓurata yuɓɓude par rapport no min mbaɗi liste nde par ce que juste waɗama ɓeyto kañumen puusi assemblée o dokki balɗe sappo e nder balɗe sappo ɗe sa ƴetti hen weekinaji ɗiɗɗi heddoro hen ko balɗe 5 walla 6 finalement balɗe 6 sa wiyama ya rendin liste leydi foof mbaɗa hen liste e leydi kadi e diaspora won ɗannoyankoɓeɓe mbaɗa hen liste ɓe jiiɗi ko yimɓeɓe woto mbaɗ liste uji taw noon kamɓe ko parnoɓe heɓe gayni kono hatta ɗum ɗon foof enen taw parti o ko jibina timmani lebbi ɗiɗi e on saaha kono en mbaɗi feere ha liste o yuɓɓina ɓenni ɗum noon yimɓe laamade leydi to élection tawi ɗumen e lawol alay saago mbaɗa élection o ɗum tagui min alay saago min porsi min mbi wonde oɗo woote alay saago min jeeya hen sen jeeyama hen mbawen pesde koye men premiére ɗo après sen jeehi ƴeewoyen kadi goɗɗum kadi ɓeyden hen ɗon e élection présidentielle taw en keeɓi doole wawde hebde leydi ndi alhamdulillah ko nande moɗon e haysoko siyasa min jarno premiére min ɓeydi vitesse par ce que min tawi yimɓeɓe no noddi no podir ɗum ni e alay saago ɓen yimɓe kadi waɓe noon alay saago kadi jettoyi ɗum woni ko addi min ga min kaldino e kaw kila Thiès haysoko wonno min keɓirimo kadi min mbadda e makko min keeɓimo haali hen haala tirka eyyi ko nde o haali nde ko waɗɗum ko mbaɗɗon e parti APR ko mbaɗɗon e parti Macky Sall ko tampere moɗon nde minen koyamen wondino e Macky Sall de min kersu kono noon o wi wonde mi jaaɓi wadde engagé ko mbaɗɗen ɗo henna ko enen foof ndenden mbawen firtude ko woni ɗo ko fewani ko o yimin noon kono noon mbaɗa jogui ɓe gondumi jimmi ko garon onon foof tawon kam toon ko ɓitti ko ɓirɗi foof tawon kam toon mi yettino noon ɓe min gadinimo ɗum ala probléme min gar nde min gari premiére min belti tomin kotirɗo hen hande haqqillaji amen ne deeƴi par ce que min gandi ko onon lamminno Macky Sall nde belɗon ɗum wonta tan wonat hande kadi min jiiɗi ko beele ɗon beele wona kala ko ganduɗa yimɓe mbawi wadde
e men cippir hen ko heddi ko noon koye opposition gonɗen kono men cippir ko wawi wonde hen fof wona hen ko heddi ko koko mbiɗa ko yimɓe ballodirat won fof wodo hetti to hetti toon tan te mbaɗino mbaɗinoɗen Macky Sall ni par ce que enen fof mbaɗi hen hunde fof mbaɗen jawɗele meɗen mbaɗen hunde fof ani ala fof ko meeɗi ittude hunde hokki hen kono en mbaɗi hen baddi hen fof no mbirɗa joni ni ani so woni hayso ari ha o ga banggue o wittinama hayso ko million o waɗanama ɗum ɗo walla ko way noon donc ɗum ko kalis kewɗo kadi ko widno ko doole mawɗe kadi mi yetti Allah mi yettimo